Ah, jam ñalli banndiraaɓe. Hannde kalten ko haala ŋarte. Hay so meeɗa nande ɗum, on nani neɗɗo ne wiye noon. Wona? Ew, so on keɗiima haa gasi, mon paam holko saabi mbeɗa haala moɗon oɗon notion hannde. Jooni noon, so ɗum ɓenni, hannde ngonɗen koye fuɗɗaade premier épisode mo mbiyatmi, mo innirmi peeje nguurndam. L'idée générale ici ko waɗde partager e moɗon, yewtidde e moɗon won notion ŋaaji ɗi njanngumi e nguurndam am haa ɗo njettimi ɗo, walla ɗi nguurmi, ɗi nganndumi, ina waawi nafde, ina nafimi déjà, mbeɗa anndi ina nafimi, kadi mbeɗa anndi ma waaw nafde gooto e moɗon e heɗotooɓe ɓe. So saabi waɗde mi ɗum ko yiɗde tan siftinde, parce que wonto njettorɗa hankadin e nguurndam ma, a nattat janngude kono a siftinde tan. Walla so tawi won e sukaaɓe meɗen heɗotooɓe mi ɗo, ko jannginde ɓe aussi, walla addande ɓe won notion ŋaaji e nder nguurndam, tawi ɓe mbaawi naftoraade ɗum janngo e janngo. Jooni noon, mi anndaa so ɗeɗo balɗe tan mbeɗe waɗatno promener e internet seeɗa. Pottumi e citation gooto justement qui était très intéressant. Ko Jay-Z elle waɗi ɗum. O wiyanno, "The only genius that we had was to not quit." So en pirti ɗum e Pulaar, firtata ko génie gooto mo min njogii e nguurndam amen wonno ko waasde accude. On paami? E ko haali ko, ko vraiment ko goonga. So on miijiima, miijoɗee tan ɗo jooni ɗo ngonɗon ɗo, kala mo ngannduɗon ene yeeɓe, yo won Dangote, yo won Dan Pullo, yo won Jay-Z mo kaalmi jooni jooni o, yo won kala neɗɗo mo ngannduɗon ŋabbuɗo walla jettiɗo won nokku e nguurndam muɗum. Soklani ni ko ɗon njaha haa ɗiɗon célébrité ji ni ga, mbeɗa anndi ɗo ngonɗon ɗo, mon miijo neɗɗo mo ngannduɗon oɗon njeeɓa. E je peux vous assurer, so on ƴeewi, on ƴeewtindiima, hay gooto e maɓɓe, kamɓe fof, sans exception, ko ɓe ŋarɓe. Woni ŋarde ko wonde neɗɗo mo watta abandonné, woni acharné ji. On paami? À un moment donné e nguurndam neɗɗo wonto njettorɗa, njooɗoɗa, miijoɗa, mbiya, won ko potmi ɓamde e nguurndam am, ko ngannduɗaa, faandaaram ko dañde heen ngartam, ngartam ɗam ko wuurde heen e wuurnude heen. On paami? Jooni noon, so on njettiima oɗon sahaa e nguurndam moɗon, on puɗɗiima, on miijiima kala solution walla moyen ŋaaji ɗi mbaawɗon nanngude walla waɗde, on puɗɗiima waɗde ɗum pour yettaade ɗo njiɗɗon yettaade ɗo. Mba la pire, la pire, la pire des choses ɗi mbaawɗon waɗde, c'est que puɗɗoɗon ɗum.